Allah mun ko neɗɗo jannginteeɗo, majnunun kaangaaɗo. Inna, Joomiraaɗo wi minen, kashiful azabi, ngoni huncooɓe lepte ɗe, bannge heege, anhum, ga maɓɓe, qalilan, seeɗa. Bi maana ma min kuncu lepte ɗe tan seeɗa. Fa kushifa anhum. Ɗon saanga lepte ɗe ngitta e maɓɓe. Joomiraaɗo wi innakum, no onon. Ndeke yo aiduna, kon ruttotooɓe, ila kufrikum, fewde keefeeru mun. Jangto. Yawma nabdishul badashatal kubra. Saanga nde emin njawlo jawlogol manngol ngol. Inna, no minen, muntaqimuna, ko min yoftotooɓe. Walaqad, ko goonga, fatanna, min pinnini, qablahum, ko adiiɓe, qawma Fir'auna, yimɓe Fir'auna. Yimɓe Fir'auna ɓeeɗo, min pinnini ɗumen. Wa ja'ahum, ari e maɓɓe rasulun, nelaaɗo, woni Muusa alayhi salam, karimun, tedduɗo, alallahi, to Allah. Muusa ko tedduɗo to Allah. Ɗum ko geɗal de. Neɗɗo mo Allah wi ko tedduɗo to mum. Ɗum ko geɗal de. Ngoƴa no wayi heewde ni. Nabiyullahi Ibrahima, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah tan haali nani. O to laakara to ko jeyaa koye moƴƴuɓe. Ngoƴa no wayi mawnude ni. O, neɗɗo no wayi ha hulɓinaade geɗal ni e sifa ni to bannge tawoyde laakara nde. Hatta Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu, mo Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi wonde ko kañum ɓuri hay muminu ali Firawna o. Kanko Abu Bakr mo Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi koye adiiɓe seedaneede aljanna jeyaa. Kono o wi so koyngal makko ñaamal ngal naati aljanna, nanal ngal suwata o naatde o hoolaaki. Hay sonno koyngal ñaamal ngal naati, nanal ngal suwata o naatde o hoolaaki. No hulɓinii de. Seydina Umar nde yaltata aduna nde. Ayi. Jeyaa koye seedanaaɓe aljanna. Ɓe Annabi sallallahu alayhi wa sallam haalani, holli hay galleeji men aljanna. Ɓe dañiri noon e Nelaaɗo Allah. Hollude ɓe hay galleeji maɓɓe aljanna. Joomum ara, ko ni njiirumi, ko ni njiirumi, ko ni njiirumi. Nelaaɗo wi ma wonde, aha, ɗum ɗo ko galle ma woni ɗon. O wi wonde kanko sey Annabi sallallahu alayhi wa sallam, o wi o yii aljanna. O yii heen nokku gooto, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haalata. O wi o yii nokku gooto, nokku o omo yooɗi jooɗgol, ko Allah tan anndi, hay gooto waawaa sifaade ɗum, kanko Annabi haalata. O wi nokku o naamndiimi, wiyaa ko galle Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. O wi njaami haa mbiimi mbeɗa yaha to nokku to, mi salligoyoo toon walla mi yaroya toon ndiyam. O wi ciftormi no mbaaɗaa waawde hirde ni, kay to mi yaad toon. Aɗa anndi on kay. On kay so hoolaaki, alaa poɗɗo hoolaade. Baddaaɗo ni mo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tan waddi ni. Kono noon ƴeewndo o maayata nde, o noddi ko Katimul Asrari. O mo ngannduɗaa ko kañum tan Huzayfa. Mo ngannduɗaa ko kañum wonno cuuɗannooɗo sirruuji Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Kañum woni mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tan deeyanno. Moni pop e geɗal jogii Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ƴeew Huzayfata. Nelaaɗo deeyanno mo tan. Wiya mo, ay ko Allah wii ɗo ni ko, ko kaari e kaari e kaari e kaari. Kono yo haaɗ hakkunde men. Ƴeew ngal geɗal. Hatta Abubakri dañaani ɗum. Abubakri ɓadaade Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam dañaani ɗum. Kañum humpittaako ɗum. Kono ko Huzayfa kañum o heedni e sirruuji makko. O wiya, ay, Huzayfata, ay ɓe Allah wiyata ɗo naafiqeeɓe, njeenayo nena ɗo ɓe, e ɓeni ko kaari, e kaari, e kaari, e kaari. Kono yo haaɗ hakkunde men. Jooni noon, nde Omar yehi haa ina yalta aduna nde, noddi mo. Wii mo, mbeɗa naamndori ma sibi Allah. Tinno haalanam. Naafiqeeɓe ɓe Nelaaɗo haalan ma, ñuumbani ma ɓe, mbela inndam alaa heen? Ƴeew Umar. Ƴeew Umar. Holno neɗɗo goɗɗo wirata no hoolo? Ƴeew Umar. Naafiqeeɓe ɓe Nelaaɗo Allah ñuumbani ma, haalan ma ɓe. E si wondema deenoowo sirruuji Nelaaɗo Allah. Kadi wonaa ɗum tan, kanko ko sirruuji fof. Nelaaɗo kanko tan waggini. Haalantuma tan wiya yo haaɗ hakkunde men. Kono so a yii ni, nani, a nanta innde mum ni. Heewaani ni ko innirɗen ɗum. Huzayfa. Kono noon, o ndaari Umar, o wi, "Wallahi, thumma wallahi la. Wallahi, wallahi, won a alaa heen. A alaa heen." On saanga noon, wiyaama kadi Usmaan nde satti, nde ɗum satti nde, noddiino mo, naamndii mo, o wi, "Wallahi alaa, wallahi alaa." O wi noon, caggal hannde noon, hay gooto naamndito mi. Sabi mi wonaa kuncoowo sirruuji Nelaaɗo Allah. Naamndiiɗo mi fof, mi wii ɗum mi anndaa ni. Te so wi neɗɗo mi anndaani, ene waawi sikkude hankadi ko heen jeyaa kañum. Eyi, kono noon o uddiri ngal damal, ko neɗɗo goɗɗo no waawi naamndaade mo, o wiya o anndaani, tawa ko añde saaktude sirru Nelaaɗo Allah, heddude sirru Nelaaɗo Allah e nder becce makko, tawa ɗum nene kadi no wonana joomum ngoƴa mawka, walla wonana juulɓe ɓe ngoƴa feewde e joomum, miijaade tawde kaalnooɗo fof o wi ɗum alaa, oo ɗoo o wi ɗum o anndaani, wadde firti o ko heen jeyaa. Ɗum addani mo wiyde kala hay gooto woto naamndito mi hankadi caggal hannde. E so ɗum alaa, paaɗo e mayre fof ma noddum. Walla hankadi so uddaano ngal damal, walla neɗɗo jooɗoto galle mum haa ɓooya seeɗa tan deeya mo. Walla o tinta tan haa fugga galle makko. Ngarnoo ko naamndaade mbele min mbeɗen heen. Kono noon, so waɗiri noon ne kadi, ma won garɗo naamndoo mo mbela omo, mbela nena heen. So o wii ɗum alaa, tawa nena heen. On saanga ne kadi wona o feni. Ɗum nene kadi ko ma rente. Ɗum waɗi o soki ngal damal. Wiyaama ko ɗo Omar bun Khattab ɗo, walla wiyaama kadi ko nde Ousmane nde. Ko woni heen fof kam o wii caggal hannde, woto hay gooto naamndito mi, sabi miin mi wonaa peññinoowo sirru Nelaaɗo Allah. Nelaaɗo ko kañum deynoomi, haalani mi hannde yalti aduna, jooni ko min heddodii ɗum. Alaa kullin tan, ɗum ɗo ko geɗal tigi. Mo Allah wiini wonde ko tedduɗo ɗo am ɗo min Allah, i on de malaama. Yo Allah wattu en e ɓeen. Ɓeeɗo Ibrahima en, wa innahu fil akhirati lamina salihina. To laakhara to o ko e moƴƴuɓe jeyaa. Ii, ko geɗal de. Kono fof kadi so a ƴeewi, ɓe kadi ɓe Allah wiyata ni'mal abdu. Eskey o maccuɗam o ɗo. Mo Allah wiyata taare, mo Allah mantata. Ko wayno Ayyuba en. Ayyuba. Ko geɗal de. Suleymaana, geɗal de. Allah ndaarde maccuɗo mum tan mo tagi. Tan haa wiya eskey. Ni'mal abdu, taare o maccuɗam o ɗo. Taare maccuɗam o ɗo. Eskey maccuɗam o ɗo. Allah e manngu mum. Hadara Allah o no weewi mettude timminde ni. Goofol Allah no wayi ɓadaade neɗɗo ni. Fergitere no wayi ɓadaade neɗɗo ni. Allah no ndaara maccuɗo mum tan. Gila nde fuɗɗi haa naywa. Ina e golle muɗum ɗe gollatno. Seyɗaane arda ɗum banngeeji fof ronka. Joomum nena tan jaggi ɗo jagguno. Tan haa Allah wiya, eskey, eskey o, eskey jiyaaɗam o ɗo. Allah no wayi anndude neɗɗo ni. Ko ngannduɗaa koko wayi mettude timminde. Hay ko ɗo joomum jooɗoto tan e taarodde. Fof tan ko nena laɓɓini hakkunde mum e Allah. Tan haa Allah wiya joomum eskey. Ko geɗal de. Joomen geɗe en no ngoodi de. Yimɓe potaani de. Yimɓe potaani. E Joomiraaɗo wi, kanko Muusa, ko tedduɗo. Ko tedduɗo ɗo amen ɗo. O jaa'ahum, ari e maɓɓe, rasulun, nelaaɗo, karimun, tedduɗo ɗo amen ɗo. Ko geɗal. An addu, o wi ɓe, peññine, ibadallah, peññinane kam. An addu ilayya, peññinane kam. Ibadallahi, dewe mooɗon Allah. Inni no min. Lakum, wonande on. Rasulun, ko mi nelaaɗo. Aminun. Rasulun, ko mi nelaaɗo, aminun, koolaaɗo. Koolaaɗo e ko nelaami e mooɗon ko. Wa alla ta'lu, e nde mbaasoton mawnikinaade, alallahi, e Allah. Bi tarki ta'atihi, e woppude ɗoftaade mo nde. Walla an addu ilayya. Peññinane kam ibadallahi, jiyaaɓe Allah. Jiyaaɓe Allah. Inni no min. Lakum, wonande on, rasulun, ko mi nelaaɗo, aminun, koolaaɗo. Wa alla ta'lu, e nde on mawnikintaako. Alallahi, e Allah. Inni no min. Aatikum, mi addani on. Bi sulɗanin, e hujja. Mubinin, peeñɗo. Ayi. O haalani ɓe ɗum ɗo. Ngaddanmi on ko hujja peeñɗo. Ala risalati. Fatawa'adu. Ay kaalduɗo ni. Muusa kaaliranɗo ɓe ni. Ɓe ponno ko jeertaade ɓe nduttito. Walla kam ɓe ngoppa mo yeeda, kam ɓe ndokka mo jam wona. Kono aɗa anndi ko ɓe mbii mo. Fatawa'aduhu bir rajmi. Nden o haalani ɓe ɗum ɗo. O liye kam ko ɓe ngoppa mo tan o deeƴa. Kono ɓe mbii ko dajmen mo. Jooni ko min rajmooɓe mo. Bi maana ko min ubbooɓe mo tan. Min ngasa leydi tan min ngubbu ma. Haa heddo tan, ummaade e reedu faade dow. Min mberlo ma kaaƴe haa nde maayɗa fof. Ɗum woni dajmugol. Eyi, joomum ngaska asere tan. Haa yetto ɗum hakkunde. Ubbe. On sahaa juuɗe ɗe tonnge, taw joomum waawata ɓoostaade, waawata kalde. Yimɓe ngoni e weddaade ɗum kaaƴe. Haa nde maayi fof. Ɓe mbii Muusa, ɓe kawri kam fof mbii Muusa, wonaa ko ni mbiiɗa? Holko Muusa wii ɓe? Inni lakum rasulun aminun. Min ko mi nelaaɗo koolaaɗo feewde e mooɗon. Kadi woto mawnikinoɗe e Allah, sabi mi addani on hujja peeñɗo e nelal ngal nelaami e mooɗon ngal, ko hujja peeñɗo woni ɗon. Ɗum de addani ɓe wiide mo wonde ko min rajmooɓe mo. Fatawa'aduhu bir rajmi. Ɓe cappani mo to bannge dajmugol. Fa qala Muusa wi, wa inni no min, inni no min ustu mi mooliima bi rabbi joomi am, wa rabbikum e joomi mon, an tarjumuni nde dajmoton kam. Woto dajmee kam kay. Onon kay, wa in lam tu'minu li, so on gooŋɗinaani mi kay, fa ataziluni, ngoppee kam tan. So on gooŋɗinaani mi, ngoppee kam. Kono on gooŋɗinaani mi kadi, nduttoɗon kadi mbiyon oɗon dajma mi. Hii. Woni dañaani dañoraade. Woni caɗeele e dow caɗeele de. Eyi, kanko Muusa mo won dañaani dañora. Kono kamɓe ne, ke ɓe, maɓe dañ bone e dow bone. Eyi, sabi hol ɗum goo waasde gooŋɗinde nde ko bone. Ruttaade rajma annabi Allah nde kadi ne ko bone. Ɗum waɗi Muusa wii ɓe, so on gooŋɗinaani mi, fa ataziluni, polloɗee kam, ngoppee kam mi yeeɗa. Kono falam yatrukuhu, ɓe ngoppaani mo. Kanko Muusa, fa da'a rabbahu, o noddi joomiiko. O wi, anna haula'i, wonde ɓee ɗo, qawmun, ko yimɓe, mujrimuna, heeferɓe. Ko yimɓe heeferɓe, yaltuɓe ɗoftaare Allah. Joomiraaɗo, fa qala ta'ala, Joomiraaɗo wi mo, fasri, yaltu, roj, bi qit'in, e taƴitinde, min al-leyli, e jamma. Yaltu, yaltit, bi ibadi, e jiyaaɓe am, bani Israila en. Jaltee onon pop, laylan, jamma. Hijjam min jaltira jamma. No wuyɓe ni. Allah wi ɓe, innakum muttaba'una. Onon kon rewateeɓe. Eyi, Firawna ma rewe mooɗon. Jaltire jamma. Min jaltira jamma. Eyi, sabu innakum muttaba'una. Onon kon rewateeɓe. Firawna ko rewata e mon. Firawna e yimɓe mum, koko ndewata e mon. So on ngarii haa on njettiima noon to maayo ɗo, watrukil bahra, woppu maayo ngoo tan. Eyi, idha qata'tahu anta wa ashabuk. So tawii on taccii maayo ngo, aan e wondiiɓe maa ɓe, woppu maayo ngo, rahwan, e ngo deeƴi. Woto artir maayo ngo. Jooni noon eɗen nganndi qissa no yaarunoo wona. Watrukil bahra rahwan. Woppu maayo ngo tan de. Ko aaye ɓurnu mo annduɗo.